yeah, komendi ye yason sare wali gokke mino okirana kala nedo gido debbo mun gido yurmanade debbo mun gido liganade debbo mun mendi ye yason mi salmini himbe sare wali ha e mama daru marakissa sinka ablay jamwale mae mona jamwale ya obimbe keccho haha o wi kam samba honto nyaatani o wi kam samba horo nyaarani o bimbi keccho horo nyaarani ya mi lara mawbe de e sukaabe mabbe fof nedda yimbe men bandiraabe gombe e nder sare wadi okke wono alhaji gungu mi salminima konkoel nyamajo mino yetta alla e modon horo bobo balle mino nelda on e nder sababu sare wadi ko maymuna wadi mino on nedda aha dike jikke ma wadi hane mino hala inde ma e nder sare men yimbe fof nana o bimbi keccho gimmimi tawmi ana jodi o bimbi keccho gimmimi tawmi ana jodi do daman men jamwale mae mona jamwale aha maymuna baba wawra dum andude ko nanen wotere mi ummi e nder leydi men Espagne mi neddi baba am telephone mo wi kam samba de fori resde dabbugol debbo dum nandani e coggol tubaro marte kolda ko si ano yidi debbo ko de lartinto lara neda ha yonna mi yetti alla e kongol baba am Bokari aha ne nedde maymuna ari e nder sare wali okke mo meeɗa kam ƴattano hay mawɗo kellifaɗo walla cukalel walla soliman hay ko toƴƴi e muɗum hay hunde mo meeɗa haalde hen mi yetti alla nde ko jikki baba am mi adi mi joƴƴini maymuna jamwale mae mona jamwale le maymuna jodi e nder galle amen baba am halani kam samba topiroɗa debbo ma kati topiraare hana ɗo jooɗiɗa ko woɓɓe kalfinɗa debbo ma kala kongol rokkumbo ha yona so ɗe neddimbo téléphone hana yennumbo hana ƴattombo hay seeɗa mijoɗa jamanu gona ɗo o ko jamanu nafigiyaji ɗi ɗino kewi aha yeah. Baba ana ɗum no ɓittima hakkil ko min dije jason calderon yimɓe fof ino gandi hombo woni dije jason dañaɗo ɗo ɗo sare wali ɓokke tunduma tankanto escale